أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray hannde hiɗen le 3 février 2018, ka duɗal meɗen Liège ɗo, ka duɗal fayɓe ɓen. Haray ɗen wanna ɓe ɗo bayana seeɗa ko yowondiri e diina l'Islam. Haray ɗon ko honɗum yewteten ɗo seeɗa, ko fii neene Fatima radiyallahu anha e Sayyidina Ali karramallahu wajha wa radiya anhu. E nder 10 minutes pet, inchallah, ko mi faalata e anndintinde onon jiwɓe ɓen, surtout onon hewtuɓe ɓen ka jombe, ko honno haanɗon ƴettirde précaution ji fii dewgal mon ngal. E onon worɓe ɓen kadi hewtuɓe ka jomba, ko honno haanɗon ƴettirde précaution ji ɗin, ƴettira sababuuji ɗin fow, toro Allah subhanahu wa ta'ala fii yo Allah okkor on sonnaajo moƴƴo, onon jiwɓe ɓen kadi yo Allah okkor on hara ko gorko moƴƴo. Karamokooɓe ɓen hino wi'i, maande waɗeede sonnaajo barki ko piiji tati. Maande aranere nden ko yo jombe law. Maande ɗiɗaɓere nden, mariage makko on kadi hoya. Teŋe makko ɗen hoya. Maande tammere nden kadi o dikko law. Jooni non ko min nani ka neene Fatima e Sayyidina Aliya, ko selon ko fewndi kon fewndo ɗo ka mariage. Hewtay ka jiwo jombe fewndo ɗo, maa ka gorko jomba. Ko ɗaɓɓi kon fop e nder duuɓi 10, maa e nder duuɓi 20, hara ɗum ɗon fof ko dépense te ɗum e nder balɗe ɗiɗi, maa balɗe tati, maa e nder yontere. Haray l'Islam on no sali ɗum ɗon, l'Islam on no kondani ɗum ɗon. Jiwo ɓuraaɗo waɗeede barki on, ko mo teŋe mum hoyi, mariage makko woni simple. Si tawi fewndo ɗo non jooni, ko fewndi ko jooni, salon tun ƴettiraama 4000 euros. Est-ce que haray o mariage ɗo hoyi? Haray o hoyaari. Jooni non ko mi ƴettanta e misal ka Seydina Aliya, onon jiwɓe ɓen ɗo. Gooto e mooɗon moƴƴata, heɓa ŋari, heɓa dambe, heɓa gandal, heɓa faamu, heɓa darja, haa hewtito neene Fatima, ɓiɗɗo Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Gooto e mon hewtotaako on ɗon. Onon worɓe ɓen kadi, gooto e mon heɓata cuucal, heɓa doole, heɓa darnde, heɓa ŋari, heɓa teddungal, heɓa dambe moƴƴe, haa hewtito Seydina Aliya. Seydina Aliya o inni, o ñande o jombindirayno kanko e neene Fatima, wo nden ñande hay huunde ko o marno alaa. Marano hay huunde si wonaa gurun, guri, ko wiyetee kon guri, ɗi anndo ɗin Fuuta, ko weƴƴitee ka o juulata ɗon, ko kun ɗon tigi tigi on kanko e neene Fatima, ko ɗon woni ko ɓe waaltono. Ko honɗum o teŋiri neene Fatima? Ko hurundaare, woɓɓe inni ko hurundaare njandi, woɓɓe inni o ko dir'u makko on, ko innetee ko protection on, jooni si no yaheyde ni jooni ka gereeji, ko on ti waɗirta ni protection contre kure, ma contre njandi, ma contre ndagawal, ko ɗum ɗon Seydina Aliya ƴettuno teŋiri neene Fatima radiyallahu anha. Jooni non ndaaree ko hombo teŋiraa ɗum ɗon, ko ɓiɗɗo ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon, ɓiɗɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Si oo ɗoo teŋiraama ɗum ɗo, résultat on ko honɗum heɓinoo ka dewgal ton? Ko piiji ndan. Ko ngal dewgal waɗaangal barki ɗo, ngal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam humi, teŋe on hoyi, tawi teŋe on kadi himo o sattaari, Allah waɗi barki e ngal dewgal ɗo. Ko honɗum Allah okkornoo ɓe e zurriya? Ko geɗaljo wi'eteeɗo Al Hasan e geɗaljo wi'eteeɗo Al Husayni. Ɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam toɓɓi, ɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe baki e muuɗum. Ɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, yiɗataa ɓee ɗoo ɗiɗo sinaa aaden gomɗinɗo, añataa ɓee ɗiɗo si wonaa neɗɗo naafiqiijo mo Allah on añi. E sabu ngal dewgal ɗo. Jooni non an ɗo jooni, sa ƴettay misal, ko ya nanndintino e moƴƴuɓe ɓen, an jiwo on nanndintinoɗaa e neene Fatima, an gorko on kadi nanndintinoɗaa e Seydina Aliya. Muññoton e ɗum ɗon, o aduna si o welii, ñande goo o taƴay. Si o mettii, ñande goo kadi o taƴay. Jooni non sa ƴettii ɗo jooni, an jiwo on, mi fuɗɗora non taw. Ila ñande fuɗɗiɗaa janngude, onon jiwoɓe janngayɓe ka duɗe ɓen fof e nder Belgique ɗo. Hiɗa waɗi conci l'Islam. Accaa non haa ñande mariage ma o, ñallal ma ɓurngal moƴƴude ngal, labeede ngal, pendant toute ta vie, e ngurndan ma fop, ñallal ma ɓurngal fotude ngal ko ñande jombeteɗaa. Nden ñande inna jama on fof teddungal e mooɗon, ñallal am ɓurngal fotude ngal, on fof nde ñande are wallola yedden Allah. Tiggare nde wannoɗaa ka hoore nden itta. Duuɓi ko wonɗaa kon fof, a heɓi 18 ans, 19 ans, 20 ans, 22 ans, hiɗa jombeede. A waɗaari mèche ka hoore ma. A mooraaki rasta. Inna nden ñande ɓay ko jour gooto, hannde mi mooroto. Inna Allah, hannde o mi yeddete. Yaha waɗoya mèche. A yeddii Allah. Ko salinoɗa moorade kon fof e ndeya ɗiya duuɓi fof, hay hunde nafaari. Ça, c'est un. Deuxième, kadi immoɗa yaha ka salon. Nden ñande ɓe waɗanama ɗum ɗon, yoɓa mbuuɗi buyi kadi, tigi tigi on ka fiyo ɗum ɗon kay waɗi. A ƴetti mbuuɗi ma dagiɗi ɗin kadi, a waɗoyi kadi fi yeddugol Allah. Ɗiɗi, hara joni ha hande a neldaari hay famille ma on ka meɗen. Yaha luwoya, luwoya ɗo joni limousine wi hande kadi. Luwgol limousine wal ngal tun fi leer ɗi tun ko 400 à 600 euros. Ɗin miskin ɓe buy ñaama e ɗin non. Ƴetta ɗin non ka luwoya limousine wi fiya feƴƴo hollogol foppo jama on kadi. A yeddi Allah. Hari ha hande gorko jana no yaari ɓandu ma ɗum. Ko jilbabu timmuɗo woni ko waɗata. Nden ñande non ƴeeha waɗoya suɓoya robe de mariage. Seede mum ko yeddugol Allah, mariage ji waɗay ɗi ɗo ɗin fof, hay goto mariage wattake ka hiver. Fi honɗum hatta ɓe waɗa ɗi ka hiver? Par ce que on sahaji ɓe andi ɓe wata ɓornade conci ɗumanniɗi, ko be haray ko be tekkuɗi. Joni noon robe de mariage yadata e hiver. Nden ñande yaha noon ɓoro, yo, luwoya mu robe de mariage. Ɓornoɗa ɗum ɗo accitira ni ɓandu ma ndu. Ko tedduno e ma kon fof holla yimɓe ɓen. Ko suuɗunoɗa kon fof pendant 15 ans, 20 ans, e nder jour hun goto, e nder leerji ɗiɗi holla aduna Allah on fof. Ndaare no ɓandu an ndu wayri ɗo. Ndaare min kam miɗo wawi yeddugol Allah. An jiwo on. Hara hay hunde nafaari ma. An gorko on nden ñande kay si yahama kay humgol dewgal ngal, worɓe on ɓe jombude ɓe, si hewtama ka juuɗe, ɓe inna ko honto on ɗo jombude on? Ɓe inna, "A, o ala ga, ɓe yaari ka salle." Himo ka salle to. Kanko o yahata hay ka dewgal makko ngal wona humede ɗon taw. Oɗo kadi o yaha honɗum, ha nde o waɗaari coiffure. O yaha o feppitoya hoore nden, ha ɗum gayna feppitade few hande kadi. O ina digi yo min kam miɗo wawi yeddugol Allah. So gayni feppitade ɗon non kadi ha gasi hande kadi, o yaha kadi o waɗi a pantalon hande kadi tawata, o wata hay turade. Ko ɓuri hulɓinade ko fof nden ñande, wona o jiwo ɗo e o gorko ɗo, hari waktu feƴƴirtaɓe fes. Waktu feƴƴirtaɓe juulayno e leer. Amma non nden ñande si yahama ka salle, ka yaha ɗon, fana juulatake, alansara juulatake, futuro juulatake, geeƴe juulatake. Si ɓe hewtoyi kikiɗe fof mahi ɓe rongi. Ngal ñalla ɗo ngal clôturama, ɓe yeggiti fi maggal few. E hille ɗo nganni on fof, golle ɗen fof ko Allah ɓuri yidde ko honɗum? Ko juulugol ngol e leer. Farillaji ɗin fof ko Allah farli e hoore men kon, ka hoore leydi ɗo farla si wona julde nden, julde nden ka kammu woni ko farla. Joni noon imagine joni jour ma goto, a yeddi Allah ɗon ko yeggitota. Ko ɓuri hulɓinade kon fof kadi nden ñande, moɓa yimɓe ɓen fof, kala yedduɗo Allah nden ñande haray ko a woni sabu. Par ce que ko an invité ɓe ka mariage ma hande kadi. Waɗa carte d'invitation, ɓeɗo ɓe naata, ɓeɗo ɓe naatata. Ha hande no gasa woɓɓe jiwɓe gonto, ma worɓe go ha hande hari ɓe écoutare musique. Nden ñande ɓe déplace orchestre ji ɓe yimmo ɓe adda, ɗin non hande kay ko tappugol ɗon worɓe rewɓe yima ama ukkodira. Allah yedde. Mi lando on ɗo fof, est ce que Allah waɗay barke ngal dewgal? O waɗata barke maggal. O waɗata barke e dewgal. Fi honno ko hommo du'ani ngal dewgal ɗo? Ko seytaane e Iblisa e feddeji maɓɓe yimɓe yedda e ɓe Allah. Hay no woodi woɓɓe ton, hay si ɓe addaari beere nden ka nder salle, kono yarɓe beere invité te nder ton. Ɓen non fof ara hande kay, mo ɓe arda e copain e copine muɗum, ɓe ara nden ñande ton musique ji ɗi waɗe, yolle ɗon ame hande kadi. A yeddi Allah. Ha hande yiyar ɓe waɗay ɓe ɗon ɗin robe ji mariage ɗon. Leeri juulgol no yona ɗon, ɓe ina wa joni ɗannine musique on joni ha jama on juula. Ha hande ɗum waɗara ɗo e salle. Ko ɓuri hulɓinade kon fof, ɓe invita kadi oustaz jo kadi, oustaz jo min haray mariage an o, miɗo faala hara ko bayana watte. Oustaz jo on kanko o anda. Si tawi o anda, Allah nangitirtamo. O immo wara ha o hewta. O waɗa bayana makko, o wola ɗon ha o sikka o convaincu. Déjà wonde nde oustaz ɓe ɓen no waɗoya bayanaji ɗin ka salle, haray les deux mariés, hara hay ɓe ala ton taw. Hara ɓe fof maɓɓe hiɓe yehi ka salle on, ɓe arari taw. Si tawi ɓe hewti taw, haray oustaz on ko obligé kupugol yewtere makko nden fi yo jama on taw jaɓɓo ɓeeɗa taw. Joni qala ta'ala e qala rasul on, Allah daali nelaɗo maaki ɗum ɗon kupe, fi goɗɗo no yehi yeddoyi Allah fi jaɓɓagol on ɗon hande kadi. Ɓe ara on ɓe maɓɓe hino en blanc taw on o ɓurni ha moƴƴi, hara ɓe itti paykoye ɗiɗo e taw ko tambo robu on ley ga taw fi wata o daso ka leydi taw. Hara soobiji kadi ƴette waɗe ɗon. Ta goto sikkugo e soobi no moƴƴi, soobi moƴƴa few. Soobi ko hino harmi ɗum. Kala wonɓe kafinde ɗon, no soobi on no waɗiri ni, no natiri ɗo, no yaltiri ɗo, ɓe ɗayni on. Soobi moƴƴa few, ɓorno conci, ndaare ha hande gonto yiyata soobi hara joni ko yaaden juuɗe yaaden makko ba. La, haray ɗum haala aton few. Ɗum ɗon naate ɗon kadi ñallal ngal fof haray no jooɗe ɗo, mbuuɗi gaspiyama. Bimbi nden ñande, bimbiti nden ñande. Ko ɓuri kon haray worɓe goono ton, fus ala, hara ɓe ñawli tigi tigi on ɓe finance fi mariage on. Yo non fuɗɗo probléme ji ɗin non hande kadi, non hande kadi. Yoɓitugol ñamal ɗen hande kadi. Ma probléme ji ɗin non fuɗɗo hande kadi, non hakkunde madame ɓe ɓen ɗiɗo, jommindirɓe ɓen ɗiɗo. Fuɗɗo non hande kadi. A ko ni o, o fuɗɗo landa, ko landi o ala, ko landi o ala hande kadi. Gorko on haɓɓito hande kadi, hono utilisira e debbo on no faalira non. Debbo on kañum kadi haɓɓito hande kadi ko gorko wi ko marsata e hoore makko. Ɓe ukkondira. 80% e dewle waɗaɗe sifa ɗin ɗon ɗon. Ko 80% e majje fof lancinoke. Allah bonnay fii majje few. Fii on ko seytaane woni ko du'aniiɗe, ko seytaane woni ko sallimmi ɗen dewle ɗon. Allah watta barke e majje. Min ko mi conseillata on non ko huunde wootere, na juutingol yewtere nden, ko simple rappel. Ko a yeddaari Allah kon haa a hewtii ɗo ñalaande ma ɓurnde moƴƴude nden, ta hollu Allah nden ñande ko yeddeteeɗo. No woodi piiji buy no waɗirta welo welo. Au moins, au moins, fijugol ngol nden ñande mariage ma, ɗum na ko harmi non. Hino dagi, l'islam on hino jaɓi ɗum ɗon. Kono non, hara onon jiwɓe ɓen tun wona feere, rewɓe ɓen tun wona feere. Worɓe ɓen tun kadi wona feere. Worɓe ɓen fof invité yahe ka juulirde. Jooni juulirdaaji no woodi plein juulirdaaji. Ka tawata yehe dewgal hume ton. Worɓe ɓe yaara ka juulirde, hume ton, du'ondire ton, Allah waɗa barke e dewgal ngal. Si tawi sonnaaɓe ɓen hara hiɓe faala fijugol kamɓe kadi, ɓe immo si ɓe yehi ka salle, ɓe hewtoyi kadi ka salle ton kadi, tigi tigi hara ko hakkundeeji maɓɓe kamɓe tun. Hara gorko goo alaa ton. Ɗon hara hino labaa ko fiju ndaarno ton. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, wo sennindire hakkunde njaatigiyaagal e kañum e jombere. Si tawi goɗɗo waɗi mariage, yo dépense. Kono noon haray na yo feƴƴintin kadi honno dépensugol ngol kadi haa feƴƴita. Allah neni, "Inna Allaha la yuhibbul honno mubazzirin." Allah yiɗaa ɓen funsayɓe jawle. Dépense dolle, dolle kaalisi tigi tigi on fii journée gooto. Ina fii tawata ko hino harmi waɗugol jawdi buy e mariage. Kono waɗirte noon woni ko harmiri. Ƴettugol, ƴetta ndi jawdi ɗo fof, naɓa ɗum ɗo kadi, hara ko heeferɓe, honno yedduɓe Allah kadi, ko ɓen ƴettoyte nde jonne nden jawde ɗon kadi. Haray ɗum ɗon hinaa ko haani noon few. Haray ko si ɗum, voilà. Famar. Voilà. Haray ɗum ɗon fof kadi ko ɓe ɓen yo mi anndintin ɗon kadi jooni yawgol ko honno ko maquillage ji ɗin kadi. Woni maquillage ji gon toon maquilleteeɗi hara hannde kadi tigi tigi on hay salligiɗaa ɗi waata feƴƴugol taw. Wono vernis ko wattee ka kolli kon, ma ariyaaji ko waɗetee ko ɗum ɗon kon. Allah huɗi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam huɗi kala on tigi tigi on ɗon honno alwasima wal mustawsima. Ɓe huɗi kadi on tokkuɗo e tokkanaaɗo. Ɓen ɗon fof no tawa e huɗaaɓe ɓen. Jooni noon si tawi ñande mariage on ko nde ñande watta ko Allah huɗira e maa kon. Ko ñande mariage ma on ko watta ko Allah e Nelaaɗo makko on yiɗa yarlaaki kadi. Haray tigi tigi on a yeddi Allah. Mo yeddi Allah noon haray ɗen anndi ko ɗum watta battane mum on. Inchallahu. Voilà. Ko yikki ɗon kadi ko wona e makiyoreede kadi honno taw sikku de koko dagi noon. Haray no woodi information ji source ɓen yo mi anndinti ko wujetee kon ka toni ga kon. Koko iwi e koseeji ɗin kon, ko ɗum wona e moƴƴineede, ko jamma woni e makiyoraade kon. Na fi haray tigi tigi on hino moƴƴi. Jooni noon a ƴetti ɗum noon kose wiingi ko harmungi. A ƴetti ɗum noon kadi a fawi e hoore ma. A juulata nden ñande, a ɓornaaki conci l'islam. A mooɓindiri julɓe tun kadi, a addi ɗon kadi on yeddu Allah, a invitoyi ustaajo kadi, o waɗi yewtere l'islam, o waaji kam haa moƴƴi, on ƴetti ɗum ɗon fof, on waɗi ɗo ba an Mansura. Au moins, so hara ko contraire o wanno, ko ɗum woni jalugol l'islam. Haray ko wattan hakkil moƴƴa moƴƴa e ɗum ɗon, taw bonnu ngurndan mooɗan fii ñalaande wootere. Mi conseille paranɓe ɓen kadi, si goɗɗo ari ƴeɓi kama, a tawi ko ɗum ɗon woni hakkille makko ɗen, ko bee tun ɗum ɗon fijee amee ɗumanne, fijugol ngol hinaa ella, kono amgol ngol hakkunde worɓe e rewɓe no harmi. Siga ɓen ɗon na okketeeɓe. Condition fii ya okku ɓiɗɗo ma, ko ya waɗi ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki kon, "Iza ja'akum man tardawna khuluqahu wa dinahu fazawwijuhu." Si goɗɗo ari ƴawi ka mooɗon, haa ɗo yiɗi diina makko, e ɗo yiɗi kadi honno jikku makko, haray okkitiree mo. Ko ɗo woni ko haana okkeede, na ndaarugol himo jogii kaydi, ko nanoowo iwri, ko ñaamoowo iwri, men okkata Maamu, men okkata Labe, men okkata Pita, men okkata Dalaba, haray ɗum ɗo fof l'islam wowla ɗum ɗon. Okku julɗo huloowo Allah. Sa okki on ɗon, so o yiɗoyi mo, o teddinay mo, o dankoo mo. Si tawi ɓe haɓoyi kadi pellet kadi, o yeebataa mo, o bonnataa fii makko. Yo Allah okkor on dewle, onon jiwɓe ɓen fop, kala mo heɓaari dewgal e ɓiɓɓe julɓe ɓen, dewle waɗaaɗe barki. Onon sagataaɓe ɓen kadi, yo Allah okkor on sonnaaɓe kadi, hara ko hulooɓe Allah, waɗaaɓe barki, okkora on zurriya, waɗaaɓe barki. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.